Salamu aleykum, salamu aleykum, bandiraɓe yeɓo men ɗo e chaîne DJ Ben Production. En calmini goto foof inde mum e yettode mum. Ɗe balɗe foof eɗen jinno arde ɗo aussi kalen e affaire goto. Dañani temps pour arde kalen hen. Affaire mo jiɗɗen haala certainement ɓenni nani, mais il faut mi arta hen, ah. Donc, mi wawa kadi aussi wadde alerte nos jeunes rappeurs. Affaire o woni hollum ka Bowzy. En jii Bowzy ɗe balɗe, donc, en jiiɗo image uji ɗi gandanɗa hoore ma mo waɗi, on peut dire image uji ɗi jooɗani. Donc eɗen gandi kadi aussi Bowzy ko artiste goto, donc, keɓɗo respect e rap pulaar, par ce que o waɗi fighting, o waɗi fighting makko, o waɗi fighting ha waɗi marqué empreinte makko. Donc, haw andama e rap pulaar. Donc ɗum noon kadi aussi weeɓani, ko geste goto mo gandanɗa hoore ma wi. Yimɓe fof ne gandi Bowzy waɗi affaire aji, donc, waɗi produit de clip de très nice qualité, donc haɓama. Mais certainement ko juste e affaire o ɗo image uji ɗiɗo ɓe jiiɗen ɗi gandanɗa hoore ma franchement ɗi jooɗani guite men. Donc en tant que un rappeur, donc poɗɗo wonde un éducateur, poɗɗo wonde la voix des sans voix, comme on dit, poɗɗo wonde révolutionnaire, worno men mette men. So tawi ari hande yaltini ɗiɗo image uji, donc eɗen poti hulde, eɗen poti hulde no fewi. Bon, je ne sais pas le pourquoi o jogui miijo waɗirde ni clip makko, mais min je me pose la question, mbimi artiste walla soi-disant rappeur so ari ha waɗi ndi, joguima initiative waɗirde ni clip mum, te enen eɗen gandi so tawi neɗɗo ne waɗa clip, normalement koye son o base oro, so base me son o wawa wadde clip mo yiɗi wadde o. Donc à travers son o ko haalata koye foof. So tawi konko o yaltini son, bon, min kam mi heɗa e son o, mi anda so tawi won heeɗiɓe ou pas. So tawi konko son o, ko on son yiɗi wadde clip, te en jii enen ko puɗɗiɗen yiide ɗi image uji gona pewɗi. Wadde est ce que wadde si en posi question ngaji, mate wadde oɗo son mo jogori yimɓe, cela veut dire joganani fewnande neɗɗo haydara so heeɗima. Min typiquement ko ɗum jiimi. Bon, mi anda nak, par ce que mi heɗa e son, mi yiyani kadi mbiɗo heeɗima son, mais e analyse jam min ko ɗum rokkimi. Kadi ensuite artiste eɗen jiiya rappeur uji ɗi de temps en temps aɓe mbaɗa des clips, machallah, mais taw ko thème uji ɓe jimata, eɓe jima thème uji, thème uji ɗi gandanɗa hoore ma ko riche. So tawi jomum ne waɗa ni, est ce que ene miijo d'être un jour un international? Wawa, par ce que ɗi image uji mbawa hawde tubakoɓe, a wawa addu tubako ha kolla ɗum clip ma, donc ha mbaɗa ɗum convaincre, par ce que en majjani clip aji américain ji, jomumen jafɗon kam mbaɗat ko du n'importe quoi. Clip aji mumen ɓalli ɓooli keddorto mbaɗa. Donc kamɓe soɓe jii ɗum, est ce que ɗum ɗo ma waɓe impressionné? Watta. Donc cela veut dire so tawi aɗa vise international, donc a basima ɗo, a wonta international, jamais, au plus grand jamais. Bon, mi heɗaki son o, mi heɗaki la manière dont instrumental o foof, mais à l'image, à travers l'image, hayso jomum nanta ko kalta ko, so yi image uji wawa yeeyde vidéo ma. Kadi d'autre part, konko somo waɗa ɗum, mate o miijaki un jour trophée ji ene dokke, exemple wona meilleur artiste walla meilleur vidéo walla meilleur foof, a wawa heɓde ɗum o clip sona taw jomum jingganaɗo, par ce que image mo gandanɗa hoore ma mo fewani, mo moƴƴani, wona éducation, wona un bon exemplaire e nder société men. Ɗum kam jomum sikkani taw ne yaaha postoya ɗum donc dans un concours ha rokke hen un meilleur clip, wiya ƴetti meilleur clip soma oɗo, ma heɓe hen buzz, mais buzz oɗon haydara firtantama. Ko ɓurata bonnandema ko ɓurata hewde. Ɗum noon ko message gooto mo lancanmi, kanko hoore makko Bowzy, et en plus les artistes haalpulareeɓe. Hoto ɓe njiɗ affaire aji, won affaire aji haa nganndanɗaa hoore ma ɗiɗon affaire aji ene bonna réputation ngaji maɓɓe. Taw nganndanɗaa hoore ma ɓe ngonnoo koye laabi moƴƴi pour avoir des belles filles sexy, ɗin affaire aji a bonnana ɓe laawol maɓɓe. Parce que enen won ko njeyɗen. Ko njeyɗen ko noon, ko ɗum poɗɗen respectude. Hay so tawii rap wonaa diine men, comme dit Man Bour des fois, rap wonaa diine men, mais de temps en temps, essayen waɗde heen diine men. Donc, woni holɗum? Eɗen njanngina yimɓe ɓe ko moƴƴi ko, ko feewi ko, e image uji peewɗi. Min ko ɗum njiimi heen. Donc, c'est votre frère DJ Ben. Donc, avec tout respect, kaaldanmi ɗum ɗo. Donc, mi salminii mon, mi juuriima. Wassalam.